bandiraɓe julɓe windere so tawi on nani ɗeɗo daaɗe ma ɓerɗe mon gartu e ko wiyete kalimatu taqwa miijo ɗon jomiraɗo wi ballodire e ko nafata on bandiraɓe tedduɓe wuro meɗen banaji ene woni e golle juma golle ɗe gollama ha woɗɗoyi kono bandiraɓe tedduɓe aɓe mbeɗi juuɗe faade kuuɓal julɓe beele goto kala woda ko waɗi hen nafoore wonde hen nde kadi wawa hen feccade bandiraɓe tedduɓe eɗen dokka ɗo inɗe tati kala dancorɗo wadde hen hunde kala hen jokkodiraɗo so won ko mbaɗɗa hen ene wawi yettade e golle jumaɗe to banggue leydi Sénégal ko biyeteɗo Aboubacry Sall omo tawe Dakaru to ngode ɓolum ɓolum ɗiɗi goo jeeɗiɗi tati jeenayi jeetati jeenayi woni 00 221 77 398 88 89 so tawi ko gendi Farayse ana tawe ɗon ceerno Sada Sall to ngode ɓolum tati jeegom jeenayi joyi sappo jeetati e nayi nogase jeetati woni 00 336 95 10 84 28 so tawi ko leyɗe dentude Amérique ana tawe toon Yaya Mamadou to ngode mum ko ɓolum goo jeenayi sappo e jeeɗiɗi tati jeeɗiɗi e tati jeetati jeegom jeeɗiɗi woni 001 917 373 88 67 bandiraɓe tedduɓe jaawe e ballodiral mo waɗi fof waɗani ko hoore mum to waɗa fof ene hani saka noon e banaji jatti ceerno Abdourahmane Banaji gollaniɗo Allah ha natti cikke on jarama bandiraɓe adduno jeygal ngal ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe beele paamon noon wona ko hiɗɗi hande ko 15 lewru joyɓuru hitande ujunde 2024 jeygal ngal waɗa ko ɗo e Agnam Pante nder gendi walo Fendo on jarama yo gena won ballo alhamdulillah man kursi biyate